nden Yeesu gayni wa jaadi yimɓe ɓe ɗum fof naati Kafarnawum. Wona mawɗo soldateɓe gooto maccuɗo mum mo teddini sellani haa ina wadda e wonki. Nde on nani haala makko ina haale nili e makko hohoɓe Yahuda en yo ar o danda maccuɗo mum. ɓen ngari e makko ñaaguima ñaaguni tiiɗndi goni e wiide omo haandi e waɗanede ɗum gati omo horsini leñol men ngol te konko mahi batirde men nde. Yeesu yahdi e maɓɓe haa faandi galle o tan mawɗo soldateɓe o nili e sehilaaɓe mum ngam wiidemo ceerno jarani ko aɗa tampina hoorema ngati mi handani hen naata gallam. Ko ɗum waɗi kadi mi handinani hoorema e arde ma kono yo wood ko kalɗa ma carwo am sellu. min e hooram gonmi koye jamiroje maw am te mboɗo jogui soldateɓe wonɓe e jamiroje am. somi wi hen goto yahat, somi wi goɗɗo o arat, somi wi maccuɗam wat ɗum ɗo waɗat. nden Yeesu nani kan haala yiiɓe mawɗo soldateɓe o yeeƴi e yimɓe rewnoɓe e mum ɓe wi mboɗo wiya on mi yiyani e hay goto hoolare wandani mawnude hay Israila. nde nelaɓe e dutti to galle to tawi maccuɗo o selli. janggo e mum o yehi saare witende Nayin kanko e almuɓe makko e diɗɗal mawgal. nde o faandi damal saare ngal hawre e suku gorko gooto ina ubbeye ko bajjo dewo cankoraɗo gooto. yimɓe saare nde heewɓe ina ndewi e yummiraɗo o. jomiraɗo yi yummiraɗo o yurmi ɗum wi ɗum woto woy. kanko Yeesu o ɓadi o memi goskiki jeginoɓe ki ɓe dari o wi suka gorko mboɗo wiima ummo. tan mayɗo ummi jooɗi woni e haalde. Yeesu rokkatimo yumo makko. kulol jaggiɓe ɓe fof ɓe goni e yettude Allah heɓe mbiya annabi mawɗo feeñi e nder men kadi Allah yellima leñol mum. on kabaru sari e diwan yude he fof no fotiri wondude e saraji he fof. almuɓe Yaya ɓe kabri ɗum fof. kanko Yaya o noddi e maɓɓe ɗiɗo o neli ɗumen e jomiraɗo o ngam namnade so tawi ko kañum woni poɗɗo arde o walla soɓe poti ko fadde goɗɗo. ɓen worɓe ngari e makko mbiyamo ko Yaya baptisowo neli min e ma yomin namne so tawi ko an woni poɗɗo arde o walla somin poti ko fadde goɗɗo. e on waktu o sellinani yimɓe heewɓe ñabbuli mumen e musibaji mumen. o riddi ruhuji bonɗi o wumtini wumɓe heewɓe o jaabiɓe o wi jehe jaytonoye Yaya ko jiiɗon e ko nanɗon ko fof. wumɓe nana gumta, laƴoɓe nana jaɓɓa, ñawɓe baras nana laɓɓine, faaɗuɓe nana maaɓe nana gurta, miskineɓe kabrama kabaru moƴƴo o. malu wodani momi jogorani laatade fergitere mum. nden nelaɓe ɓe jeehi o woni e haalande diɗɗal ngal ko fayet e Yaya omo wiya holi ko ƴeewoyno ɗon to jeerende to mataw kay wona kewal ngal hendu weɗata ƴeewoyno ɗon. holi ko ƴeewoyno ɗon mataw kay wona ñaantiɗo ƴeewoyno ɗon. ɓornotoɓe comci jooɗi ina nguuri e nema ɓe kay tawete ko e galleji lamɓe. so ɗum ala holi ko ƴeewoyno ɗon ko annabi eyyo kono mboɗo wiya on ko on ɓuri annabi ni gati ko on woni mo ɗum ɗo winda faade e mum. mboɗoni waɗa e yeeso ma nelaɗo am perowo laawol ma e yeeso ma
moɗo wiya on debbo jibinaani ɓurɗo yaya ndenne dey ɓurɗo famɗude e laamu Allah he ɓurimo mawnude. hiɗinooɓe ɓe fof hay renndinooɓe juuti ɓe gonɗini peewal Allah ngal e dow ko yaya baptisi ɗumen ko. kono farisi en ɓe e annduɓe sarii ɓe nduuñii ko Allah fodi e mumen ko e dow ko cali yaya baptisa ɗumen ko. nden noon holi ko oɗo yonta nandatami, holi no yimɓe makko mbayi. ɓe mbayi kono sukaaɓe jooɗiɓe e diŋiral ina noddondira ina mbiya, min guttani on coorumɓe on ngamani, min goytima on ngoyani. ngati yaya baptisowo ari ñamata mburu yarata ndiyam reseng, on mbi ko molaɗo seyɗani. ɓina ɗo o ari ina ñama ina yara, on mbi woni e hakkille mum tan ko ñamde e yarde, te ko sehil rendinoɓe juuti e bakkudinoɓe. kono hakkilantagal jibinta koko hollirta peewal mum.